ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jammi galo bano lumbe urɓe hayre mbara hayre gollera seno buseɓe e saro tallo sare basi kon waktu yoni ha to kolomina kame madinela ene jeeyi gardidi kabaruji mena to leydi Sénégal catal bitegal sayeta holliri hay so tawi maaje ilanino hannirta ni maɓe toppito ndema leydi Sénégal toon to leydi Mauritanie ñawore Mouhamed Cheikh ñalawma hanki o hujjikintoɓe nelaɗo goppiti jeehi boli mumen toon to leydi Mali catal biyetegal Ansar al Islam wal Muslimina ɓe kolliri ko kamɓe mbaɗi jangu wannongu e nder leydi ndi ñande altina ɓennuɗo henno toon to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba jolam jaberi ko haali Abouba wotto goɗɗe joni joni jañoɗen kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande jeenaya jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en kaali ngal ɗo hen catal biyetengal sayeta e toppitingal ndema lappol palol dande maayo kamɓe ɗon ɓe kolliri hay so tawi woni kam maayo ngo ilani ha saka kayne wayanno e kala saaha oɗo saaha noon kulhuli mawɗi ne joga hakkude jeeri e waalo maɓe daro darde tinde lang ha ganduɗa lappol palol dande maayo wasa tinde ngoɗo hen yoro e beele kay yimɓeɓe kala ene mbawa dañde ndema fayodinka holliri ɗum noon ko gardiɗo catala sayeta biteɗo Aboubacry Sow e jonde mabɓe noɓe jooɗino e taw kadi ko yurnitade ndema lappol palol dande maayo toon to Sénégal keddoɗen ma en kaale koniyankoɓe faabuɓe kolliri noon e maggal Touba hikka waɗi kay sankiɓe hewɓe taw kadi koye accident ji rowane noon yettaki ndeɗo hen tongode hikka noon ko capanɗe nayyo e nayyo neɗɗo e ko ɗum tigui woni ko hawri e lajjale ngal ɗo hen maggal Touba kamɓe noon ɓe kolliri ɓe kadi kene fota wonde temedere capanɗe jeeɗiɗi e tati e taw kadi koko fonno wonde accident ji e nder leydi Sénégal e toon to Touba noon ko galle goto yani toon ñalawma hanki o ha ganduɗa yoɓima fittandu suka gorko goto biteɗo Moustapha Fala kanko noon macci sukaɓe tato e debbo goto e gun jangu noon waɗi yimɓe nogas gañiɓe hen e yoga hen noon ene tawe e cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to Touba keddoɗen oɗo hen ñalawma hande ko ñalawma ɗiɗoɓijo ko fati e jonde Touba e gam yurnitade yoga e toɓɓe ko fati e maggala Touba khalifa général noon dañani tawtorede ndeɗo hen jonde kono wa dañi lomtinde e ceerno Mouhamed Bachirou Mbacké on noon nde ari kamɓe kala ene wonde jagorgal kalfinagal nden kay kisa leydi Sénégal e biyeteɗo Ali Nguyi Ndiaya ene wonde caktowo konguɗi Touba kamɓe khalifaɓe diina e yoga kay e tawtoraɓe e kamɓe noon ko cukalel gorel jarowel duuɓi sappo ko kañum tigui udditinɗen jonde no kom rowane ni guel yarano koye duuɓi jeenayyi hollirama noon hikka ko guel denguel Qur'anil Karima ko guel tigui janggui Qur'anil Karim kanko suko haade mabɓe uddidde jonde mabɓe udditi nden jonde noon ko kalfinaɗo yogay konguɗi toon to Touba e kamɓe noon ɓe jaari hoorejo leydi Sénégal kamɓe darde mum tinde hoorejo leydi ndi ko wona ɗum ko nelaɗo hoorejo leydi ndi biteɗo Ali Nguyi Ndiaye e taw kadi ko jagorgal kalfinalngal nden kay kisa leydi ndi hollirino mawɗo leydi Sénégal e tuma kay nde heeɓi le follamu leydi Sénégal dañi yewtidde khalifa général mo Touba on noon hollirino wonde hoorejo leydi ndi yo toppito toɓɓe ɗiɗi ko fati e banggue ndema kamɓe miskineɓe ɓe ko ɗum tigui woni oɗo saaha mo gonɗen ko hoorejo leydi Sénégal darani ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale koniyankoɓe wonɓe toon to Ziguinchor e kamɓe noon ɓe dañi fawde mabɓe ɓe dañi fawde junggo mabɓe suka barnoɗo Awa Ndiaye gonnoɗo toon to Liberté 6 baranoɗo e lewru ɓennuɗo hen ndu on suka noon hollirama wo doguino o molto yikkeri hakkude leydi Gambie kame
leydi Sénégal e wuro woto tawetengo e nder falde Ziguinchor ko toon tigi wa tawa o jagga oɗo ñalawma hande noon omo tawe toon to lamorgo leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddoren ma en jaaha toon to Mbour kalene oɗo henna tana musɗo baɗɗo toon e taw kadi ko suka debbo jaranoɗo duuɓi 17 ko kañum tigi tawani maayi e sara maaje e sara takko maaje ɗe Mbour tene kadi hollirama ko cawiɗo o wonno oɗo saaha mo gonɗen noon e dadiɓe hettuɓe on fannuɓe gudditi hello losgo beele kay ɓe ganda so tawi ko bartiɗo walla ni ala so tawi kay ko baraɗo e nder ɗeɗon maaje e sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie ñawore hanki e wonande kay oɗo henna gorko biteɗo Mouhamed Cheikh ñawore makko hanki toon to Nouadhibou e yogay hujjikintoɓe taw kadi ko hujjikintoɓe nelaɗo jaɓanaka kongola ko ɗum saabi noon waɗi mettere mawde no fewi ha ganduɗa kamɓe koye mabɓe gudditi baafe ɓe jalti ene jeeya e sababuji ñawore nde dirtinede ko wona ɗum ko noon yogay almameɓe kamɓe anduɓe kay cubtinoma yogay seteji e gam yidde tawtorede nden ñawore kono laamu ngu jaɓananiɓe toon to Nouakchott kamɓe noon ɓe kollirino gam ɓe mbat potital mabɓe yesso suudu ñawore e kono dadiɓe leydi ndi kadi ɗum saabi ɗum noon soɗon teski hitande ujunnaje 14 e waɗino pottitte ha ganduɗa waɗi hen tanaji musɗi no fewi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jagorgal leydi Algérie e taw kadi ko biteɗo Nouroudine jagorgal kalfinagal nden kay kisal waɗino jillumum toon to leydi Mauritanie o joddinoma e nando makko taw kadi ko biteɗo Mouhamed Wuld Abdoullahi e taw kadi ko jagorgal kalfinagal nden ka e kisal leydi Mauritanie ɓe dañi yewtide noon toɓɓe jonɗe no fewi ha tendi kadi ko fate banggue keeri hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Algérie ɓe ciifodiri ciifande beele kay ene newo ya garta hakkude leydi Algérie kam e leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kal e ndeɗo henna jonde walla ni ma en kal e ngalɗo henna kuulal jaltinagal taw kadi yaltini ɗum ko jayde witende Adrar Info e kamɓe noon ɓe jaltini numéro biyeteɗo numéro national taw kadi ganduɗa suka mo dañani duuɓi sappo kala ene wawi dañde o numéro ko fate banggue binditagol e kala noon mo ala ndeɗon tonggode so tawi janggui ha yonti wadde seedan fagal seedan fagal mum jaɓetake e nder leydi Mauritanie yoga kay e jinnaɓe sukaɓe janggoɓe yoga e jangguinoɓe kolliri mette mumen no fewi faade kay ngalɗo henna kuulal walla ni ndeɗo eɓɓore hesere yaltinade ɓe kolliri noon kayit jibinande weeɓani haalaka kayitaji goɗɗi e tuma kay kala nde jiɗɗa wadde hunde koma daroɗa ha tampade puɗɗoɗa hedde so tawi kay wiyama koma daña numéro wonande kay on étudiant janggowo e holliri kay ko caɗele mawɗe jogori wadde e nder leydi Mauritanie e caggal noon nde hoorejo leydi Mauritanie waɗi jilluji mum limtindi yogay leyɗe Nouakchott e gam yurnade yogay binditirde wa darni goomu noon beele kay ngun goomu e wawa rewidade yogay binditteɗe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en jaaha toon to Nouadhibou ma en jaaha toon to kay heyɗi e toon to kay heyɗi noon oɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi haqqillaji kala ko toon keeti e tugganma bowal laaɗe diwoje ngala kay heyɗi ha yettanima nder wuuro ngo kala oɗo saaha woni tigui koye ñantugal manggal no fewi e galle gouverneur ha fayanma jeere nde kay koko ñantira laabi kay kesi poul e ko wona ɗum ko lampaji kewɗi pewnitama yoga kay force suji beele diƴƴi mum mbatta rokkirde no hannirta ni kala ɗen birtiɗa tawata ko yimɓe ne golla oɗo saaha mo gonɗen gouverneur e kame préfet ene wonde maire wuuro ngo biteɗo Sow Moussa Demba kamɓe noon ɓe goni tigui koye heblayru mawdu no fewi e yogay leeɗe noon tinani ɗum taw ko wayno leggal tulde kame Gurela Sangi ene wonde tantaji yogay leeɗe goɗɗe ɗen kay cuwa taw tinde ko jogori kewde toon to kay hayɗi oɗo saaha mo gonɗe noon kay hayɗinaɓe kayne keblo gam yidde mawninde e manditare leydi Mauritanie taw kadi ko nogas e jeetati e lewru nduɗo no gonɗen ngol noon wattata nogas e jeeɗiɗi nduɗo henna lewru yogay pelle ɓaleɗe jilloɓe e nder leydi Mauritanie yogay pelle ɓaleɓe dilloɗe e nder leydi Mauritanie e taw kadi yoga hen ne goni toon to leydi France ɓe kolliri nogas e joyi ndiɗo henna lewru maɓe juɓɓin seppoji mabɓe toon to lamorgo leydi France e gam holludeɓe wonde kay ɓe jaadani tigui rigui e ngoɗo henna manditare e tuma kay nde nogas e jeetati taw kadi ko koniyanke ɓalejo daha wara taw kadi wara tigui koye nder nawa koye nder nokkuji inala e kamɓe noon ɓe kolliri ndeɗo henna manditare ko manditare tigui nde ɓuurani yiɗede no fewi caggal kay ko seppoji wargoji bannoɗi e nder leydi Mauritanie e taw kadi koye duuɓi jawtuɗi e toon to kay heyɗi yaltini ngolɗo henna cimton ko fate ñantugol leydi ko fate ñantugol kay heyɗi jaafoɗon e booli kay heyɗi kame leeɗe mum kala ko musidɗo men si Oumar Sy taweteɗo toon to kay heyɗi
ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen yogay dadiɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen noon maɓe gollodiri yogay pelle ha tente entrepelle walla ni mbiyan maɓe gollodiri fedde wiiten entrepelle gam yurnitade yogay yelotoɓe e bolinox sota guure mawɗe ɗe yelotoɓe hay sukaɓe walo ɓe beddaji kala koɓe hettoɓe ha laaɓa ɓe nangga ɗumen ɓe mofta ɗumen wona e nokkuji beele kay sukaɓe ene daña avenir moƴƴo no feewi e sen guewi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali jangu mannogu toon to nder leydi ndi holliri ɗum noon ndeɗo henna fedde wiiten ansar al islam wal muslimina ɓe kolliri ko kamɓe tigui mbaɗi nden fiyande ɓe kolliri ɗum noon koye ɓoggi karalleje tuma kay nde hoorejo jagorɗo leydi ndi biteɗo Abdoullahi Mayga walla Abdoullahi Idrissa Mayga nde yinno wadde e jillu mum e toon to nder leydi to ko nden tigui ɓe mbaɗi ndeɗon fiyande altina ɓennuɗo hen no haaɓe duppi werlaji jonɗi no fewi kene wona werlaji jeenayyi ha ganduɗa ɓe mbari toon kene fotta wonde yimɓe sappo kamɓe noon ɓe kolliri ko kamɓe tigui mbaɗi nden fiyande e nder leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen ha joni toon to leydi Mali keddoɗen lawol Bamako Dakar taw kadi ko liggotoɓe e laana jordi oɗo saaha mo gonɗen nde kolliri metti mumen no fewi ɓe mbaɗi erago laabi limtindi faade hoorejo leydi Mali biyeteɗo Ibrahima Boubacara Keita beele kayne wallaɓe ɓe gummini noon cetal ko fate banggue hettuɓe hakkude mabɓe e laamu ngu wiyeteɗo INTM beele kayne mbawa darade hakkude mabɓe Ibrahima Boubacara Keita lebbi tati hande ɓe keɓani hay mbuɗu oɗo saaha mo gonɗen koɓe ñamale ɓole yogay mabɓe kay sukaɓe mabɓe janggoyani e kamɓe noon ala koɓe jiiɗi so wona hebde koppareje mabɓe ha joni toon to leydi Mali keddoren mayen kaali gollotoɓe mbase teinture e kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe goni tigui koye caɗele mawɗe no fewi e caggal kay nde sinuwaji jeeti kay gollorgal mabɓe kañumen ne mbaɗi machine aji mumen batti fewnude taw kadi pewnar tigui ko mbase oɗo saaha mo gonɗe noon ɓe kolliri aɓe tacca caɗele mawɗe no fewi ɓe kollirino kala e mabɓe kay gobannoɗo ne wawno dañde kala ñalawma ujunnaje e sappo kono oɗo saaha mo gonɗen goto e mabɓe kala diwata ujunere CFA e mbuɗumuma oɗo saaha mo gonɗen noon oɗo biyeteɗo Ali Sall omo gollinanno kene wona temedde nayo neɗɗo oɗo saaha mo gonɗen usti yimɓe makko ha keddi yimɓe joyo e gollorgal mabɓe kamɓe noon ɓe kolliri ngal ɗo gollorgal taw kadi ko gongal ton to Sina e taw kadi ne tampiniɓe no fewi tene kadi ko gollata ko wona hunde moƴƴude no fewi taw kadi ko kamɓe tigui ngal gollorgal yiiri kamɓe noon amaɓe noddu ngal gollorgal e yeeso lawola ha joni toon to leydi Mali keddoɗen men kaali oɗo hen accident musɗo baɗɗo toon e to lawol faade toon to lawol faade leydi Guinée Conakry ko ben goto kay yano tigui tenode leɗɗe e kamɓe noon hollirama koɓe yimɓe joyo tawa ɓene maaye oɗon ben e caggal kay nde jamdi gotiri heeli e nder oɗon werla ko ɗon tigui werla o yani haw ajjiti e leɗɗe ɗe pawti e dow yimɓeɓe ɓen noon yahannoɓe boli mumen ko ɓen tigui gaari tawi on ben ne yani nde ɓe dañi kay ittude ɗen leɗɗe ɓe dañi yaltinde toon sagataɓe joyo ene maayi ɓe ganda noon ɓen sagataɓe so tawi dognowo werla one tawa e mabɓe walla ala kono ha ɗo ɗo gonɗen kam ɓe jiyani dognowo on werla sen giwi toon to leydi sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Guinée paɗen ko toon to leydi Gambie jafoɗon ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba ko noon tigi ñalawma hannde o Gambi ma heɓ hoorejo jaborde mo ganduɗa biteɗo Fatoumata Diallo Tamba Diang caggal tan nde hokkuno on poste de ne woni ko ñalawma hannde o de o wondata toon to galle lamorgo to wiite Fadiara e yeeso hoorejo leydi ndi mbiyen tan woni lebbi e bandum de Gambi joɗima ala ko wiite hoorejo jaborde o ene wayno tan de kanko oɗon Fatoumata Diallo Tamba Diang maw lomto hannde biteɗo Aissatou Ndiaye Seydi taw ko gonnoɗo hoorejo jaborde e laamu yawtugu ngu ɗum noon woni ni belamma no fewi ɓesgu leydi Gambi fof no fotiri nde tawno eɗen gandi nguɗo laamu joɗima ko juuti ala ko wiite hoorejo jaborde o wadde tan mbiyen ñalawma hannde o maw won toon to galle lamorgo to wiite Fadiara weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yaadude koddanene Abouba ɗo e leydi men Gambi koddanene Abouba toon to leydi men Gambi Adama Baro neli seto timmuɗo faade toon to leydi Sénégal beele kay ɓe mbawa tawtorede maggal Touba ene ɗowi ɗum noon e jagorgal kalfinalngal hakkude cate taw kadi ko cate diiniyankoje e kamɓe noon ɓe kolliri beelama mabɓe no fewi gam yettadeɓe toon to Touba e jaɓɓedeɓe toon jaɓɓugal paayo dingal sen giwi toon to leydi Gambi paɗen ko toon to Guinée Conakry siftinde on Sharif Ibrahima konnoɗo
nder leydi Guinée baranoɗo toon e nder nayi nduɗo hen lewru e caggal noon barnoɗo mo tuumaɗo ne warimo ko kañum tigui fawno junggo ne wiye Amadou Mouhtara Kuli Diallo on noon sokonoma toon to laaɓe ittanoma toon adda toon to dumbirdu wonde toon to Conakry ko toon tigui o rutti e joomi ko oɗo saaha mo gonɗe noon dadi ɓe koliri o ruttima e joomi kono ɓe ganda holko saabi hello lasko noon udditama hen beele ande holko saabi ruttademo e joomi ko o saaha mo gonɗe noon ɓe koliri wonde kay jagorgal kalfinalgal ñawoje e leydi ndi en wawi arde daña kay ko haali en beele goski makko wawa yaltu toon tottite koreji makko e taw kadi ko toon to laaɓe keddorɗen toon to laaɓe noon oɗon ñalawma hande e seppoji mawɗi juɓɓinama toon taw kadi ko gollotoɓe joga e jayndeli e kamɓe noon ɓe koliri oɗo saaha mo gonɗen ala ko woni yidde mabɓe so wona Alpha Condé laamiɗo leydi ndi yo accitɓe e wellitare mabɓe kamɓe ɓen jaydiyankoɓe gollotoɓe kala toon to laaɓe ma en garto hen so gueno o haaji e sen giwi toon to Guinée paaɗen ko toon to leydi Gabon ñalawma hanki o e taw kadi ko gendarme goto koni yanke goto ko kañum tigui weddi e bombe lacrymogène en wonde weddi ɗum e nder taxi bis goto e taw kadi taxi o weddi ɗum tigui koye leegal bitegal PK5 e taw kadi taxi o fano tigui koto lycée technique mo Oumar Bongo o ndimba gonɗo toon to wendo ko ɗon tigui o jaggui on bombe lacrymogène o weddi ɗum e nder bis e ha ganduɗa dañi hen élevaɓe tatto gañiɓe oɗo saaha noon ne tawe cuuɗi dumbirɗi walla mbiyen ne tawe cuuɗi cafriɗi jaafoɗon kanko noon o saaha mo gonɗen e losko nana e makko kanko on koniyanke baɗɗo ngal ɗon baɗal ene ƴeewe holko saabi o waɗi ngal baɗala sen giwi toon to leydi Gabon paaɗen ko toon to Nigéria noon gardiɗo wuuro toon to Nigéria gardiɗo wuuro gardiɗo jaafoɗon toon to Nigéria gardiɗo wuuro wiyetego gidan dugu ne tawi nder leydi Nigéria o wiyete ko Malam Basiru Galadi o holliri oɗo saaha mo gonɗe noon e nder wuuro makko he kene wona capanɗe joyo suka hawri e ladial e nder ndeɗo yontere ko ñaw gotu ari toon ñaw ngu noon fuɗɗima guila yontere ɓennutonde ɓe kalni laamu ngu kono ha o saaha mo gonɗen laamu ngu suwa taw umanat ɗum o saaha mo gonɗen aɓe jogui kulhuli mawɗi no fewi faade nguɗo hen ñawa e sen giwi toon to leydi Nigéria paaɗen ko toon to Burundi e nder leydi ndi ko yimɓe sappo e ɗiɗo neɗɗo pawa toon junggo walla ni mbiyen ko sukaɓe rewɓe sappo e ɗiɗo tawa e bis ene jogori nawede e nawannoɓe noon ko worɓe ɗiɗo hen goto jogui ko passeport mo Kenya e goɗɗo noon jeeya koye nder leydi Burundi ɓe koliri noon nde ɓe mbaɗi hen loskoji jaƴƴi no fewi ɓe koliri kay ɓen sukaɓe rewɓe e jogorno nawede ko toon to Kampala toon to Kampala lamorgo leydi witendi Uganda kamɓe noon wonno janje maɓe tigui ko faade toon to ummana ɓe koliri noon ɓeɗon worɓe ɗiɗo wonɓe ɓe jokkodiri toon to Kampala aɓe kewi ittude sukaɓe rewɓe e nder Afrique ɓe nawa ɗumen toon to umman taw kadi ko leyɗele arabe ɓe jeeya ɗumen toona kamɓe noon oɗo saaha mo gonɗen aɓe tawi juuɗe dadiɓe wonɓe toon to leydi Burundi e loskoji ne jokkima en garto hen so ɓuuriɗo hen yajje toon to RD Congo paaɗen kene foto wonde sukaɓe jeenayyi ko kañumen jooli e nder maaje leydi Congo taw kadi ɓe paano tigui e koye nokku goto biteɗo Wimbi ɓe giwno koye nokku biteɗo Kalimi ɓe paano ko nokku biteɗo Wimbi kamɓe noon ɓe gonno koye laana ka noon jolluno kene foto wonde nogase go neɗɗo hen yoliɓɓe noon hen jeenayyi ko sukaɓe dañi ka hen suka goto e majjuɗo heddiɓe noon ɓen dañi faabede o saaha mo gonɗen e taw kadi ɗum waɗi koye nder leydi ndi oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaha toon to États-Unis d'Amérique kame sir Israila ha toon to leydi France ɗi sar kabaruji men joolam jaɓeri puɗɗosɗen koto dowlaji dendude Afrique kalen noon e Donald Trump hoorejo dowlaji den Afrique tawateɗo e jillu mum tigui jillu makko ngo waɗi nder Asie tawateɗo hannde e nder leydi Chine mbiyen noon o waɗi e nder leydi Chine noon o yindiri tigui e musidɗo makko sehil makko namdo makko hoorejo leydi Chine hono oɗo biteɗo Xi Jinping ɓe cifodiri noon cifande baɗɗe fayida no fewi tawa kadi ko cifande mawɗe ko fate jeygu woni ko wiyete les accords commerciaux cifande
ɗo noon ene gimi tigi fodde temedde 2.53 milliards taw ko haalis dollar ko adi ngal cifodiral noon tawa kadi ɓe cifodirino sifande mawde kene gimi e milliard uji jeenayyi haalis dollar ɗen cifande noon fatno tigi koto banggue ndelam kuɓam ko wiyetelo big data e ko wayno sodde coggu jamde e coggu werlaji ɓe cifodiri kadi wonde leydi Chine ene sooda tigi e société taw ko société biyeteɗo Boeing pewno avion ngaji ene sooda e mumen tigi fodde temedde 3 avion taw kadi ko avion ngaji ɗi hinde Airbus mbiyen noon Donald Trump noon ene arde tigi safre timmuni taw kadi ko ɓeeɗo wiitoɓe entrepreneur fodde 4 entrepreneur amérique omo arde mumen tigi e jillu makko e nder leydi Chine mbiyen ɗen cifande noon Donald Trump holliri hen weltare mum no feewi holliri kay ɗen cifande ma addan fodde 12 ujunere aade amérique naɓe wawde kay gollade woni 12 000 emploi ɗum noon ma ustu chômage kewɗo e nder dowlaji dendude amérique so ɗum ɓenni kadi o kolliri kadi weltare mabɓe no feewi nde wonnon kay dunde mawde walla sikki sakkaji e niɓere hewde ene wonno hakkude mabɓe hakkude kamɓe hooreɓe ɗi ɓe kolliri kadi wonde nder ɓerde neɗɗo ene waɗa dundu noon ala ko lewata ɗum wona jambere lewata ɗum tigi ko haala kaldigal hakkude mabɓe noon lewi tigi dundu ha sikki sakkaji e niɓere hewde wonnode hakkude mabɓe iwi ha laaɓi e oɗo saaha koto leydi Syrie paaɗen kalen noon mbiyen koninkoɓe leydi Syrie taw kadi koninkoɓe Bashar al-Assad e ballal koninkoɓe ɓe Hezbollah libaneɓe ɓe darima tigi ɓe kepti ngoɗo wuuro ha laaɓi taw ko wuuro sakkitingo hedde e juuɗe ɓeɗo fedde witede état islamique wuuro ngo ene wiye tigi al bukmal noon heɓtama ha laaɓi e ñalawma hanki o arti tigi e juuɗe laamu Bashar al-Assad mbiyen noon he hollirama noon e oɗo ñalawma hande ɓeɗo ɓelde biyeteɗe ceɓɓitiɗe biyeteɗe état islamique hay wuuro woto heddi ala heddigo hande e juuɗe mabɓe wona noon e nder leydi Syrie ha nder leydi Irak kono tan hollirama tigi eɓe tawi tigi e nokkuji ha tengti nder désert taw kadi ɓeɗo état islamique en eɓe cuuɗi e nder ndin nokkuji koto Israël paaɗen kalen Benyamin Netanyahu ko kanko woni gardiɗo leydi Israël walla mbiyen kanko woni hooreɗo jagoɗo leydi Israël omo foti notoyade tigi e ñalawma hande o koninkoɓe ɓe hinde police hettadema kay ko fate losgoji mbaɗeteɗi tawa kadi ko omo tuuma noon toɓɓe ɗiɗi omo tuuma mbuñaari kewni ɗo mbuñaari kay caggal kay wiyede on d'affaire uji hewɓe dokkimo haalisaji jonɗi no feewi omo tumano kadi yiyandemo jayde wotere mawde e nder Israël beele kay jayde nde ene haala e makko haalaluji moƴƴi hollirama kadi joom suudu makko biyeteɗo Sara Netanyahu ene joofa feɗendu tawa kadi ko justice leydi ndi joofi ɗum feɗendu koto leydi France paaɗen kalen noon e oɗo biyeteɗo Anne Hidalgo ko debbo ko kanko woni maire mo Paris o holliri yidde makko kay ko beele jamgal manggal biyetengal route tawateɗo tigi e place Concorde ene itte ha laaɓa o holliri noon ma o yettin ɗum e fedde walla réunion tawa kadi ko réunion biyeteɗo conseil de Paris noon ɗaminiɗo jooɗade tigi ñande nogas nduɗo lewru jolal ndu gonɗen o holliri noon yidde makko kay ngal jamgal itte ko beele kay ya garta ta tenka ya garta yaraɓe koyɗe tawa kadi ko ɓeɗo tourisme en ene wawa newade ha no hannirta ni e nder on nokku biyeteɗo place de Concorde. Sembelia banesarela sembeloya banesarela Heblo sugabe Afrique salam alemon misal minion banesarela fedde heblo sukaɓe Afrique tonto babaɓe ene tawi nder leydi Mauritanie aɓe piiɓi joɗade 11 hen lewru e kala jiɗɗo tawtorede ene woni e nder falde babaɓe ne wawi ƴettude guel ɗo hen noddirguel mbatta ko 46 84 57 e 94 kawrata koye Aissata Oumar Bala to leydi Gabon aɓe jogui carte fedde heblo sukaɓe Afrique kala jiɗɗo dañde carte mum ene wawi wadde guel ɗo noddirguel so tawi ko Port-Gentil gonɗa mbatta ko 06 91 70 48 06 91 70 48 kawrata koye Demba Idiba walla mbaɗa 07 26 48 40 e kawrata koye Yahya Adama Aw walla mbaɗa 89 ego 07 89 42 58 e kala ɗo gonɗa e jokli leydi ndi so tawi a wiɗi ɗeɗo noddorɗe ma heɓe keɓa kala ɗon ciɗɗa e carte heblo sukaɓe Afrique e nder leydi Gabon. Jolam Jaberi Ali Abouba to leydi Gambie koddanene Abouba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr
ɗum woni komin tonga noon oɗo kikiɗe hande kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranen